من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد. أيها الإخوة والأخوات في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, mi salmini on, mi landi kistanala e mo goto kala ko woniri e nder aduna on. E haray hande on ko mi faalayɗo ɗo fii mum ko toɓɓe ɗiɗi. Toɓɓere arande ko siɗɗo men woni ko landiran wo ko mi honto e ko honto woni ko mi jooɗi. E ɗimmun ɗum ko siɗɗo men kadi fayin landi, o wi'i o nani woɓɓe no yewta haray si tawi woni a wawata arabu mana on ko hay si a yewtali no o faamiri noon yewtere makko nden e ko yewta kon. E haray miɗo jaabo siɗɗo men landi ɗon, haray min indan nden ko Mamadou Diallo, ko mo mi Koyin, kono fewndo ɗo ko Suisse mi woni, ko ɓe wiyata ɗon Zurich, ko ɗon mi woni, hiɓe noddiranmi ɗo noon Oustaz Keita, fii ya waaw faamde moƴƴa kon faala faamu kon. E haray ɗimmun ɗum siɗɗo men on ko landi kon haray tigi tigi on wondema si tawi woni a wawata yewtude arabu, hay si tawi woni si a yewtali, haray miɗo jaabo mo ko raɓɓiɗi yo o yewtu fodde ko tawi ko Qur'ana, ko qala ta'ala e qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Si tawi hadisi on ko selluɗo ken, tawi no traduit sa e français, yo o yewtu ber ko o faami ko hara o ɓeydali. Si tawi kadi ko aya Qur'an o yi kadi fayin ko traduit sa ɗon kadi yo yewtu ma si ko anglais kala haala ka o waawi. Hare no sella yo neɗɗo on yewtu beru ko o faami e mum kon, wota o wi tun ko ma o waawa arabu, sina ɗum o yewtata. E haray mi ƴettana on exemple wona neɗɗo gooto neeɓal ko feƴƴini, ceernoojo men mawɗo mo buy e men anndi fii muɗum, hiɓe maaketeno non Cheikh Ahmed Didat Hussein, ɓen ko Sud Africain ɓe, ko 2005 woni ko ɓe feƴƴini, kono musidɓe julɓe eɗen anndi haa ɓe feƴƴini ɗo e nder Afrique noire fof hari wa maɓɓe heɓaaki fes. La haala nela si tawi ɓe janngi école madrasa, ko hombo yii ko ɓe waɗi? Mi yi'aali, mi nanaali. Ko honto ɓe waawi wolde arabu? Koye Qur'an, ko Qur'ana ɓe waawiri yewtugol arabu ber ko ɓe waawi kon, ko Qur'ana kadi ɓe waawi yewtude Bible on. Donc ɓe faami, miɗo tanƴinile haa ɓe feƴƴini wa maɓɓe hari heɓanooki. Ɗum ɗo yonani en seede. E hara no wattanen kadi haqqil musidɓe, hannde yimɓe men ko heewi 90% no janngi Fatiha, kono si a wii ɓe ɓe firane, ɓe annda few. Ko ɗum noon gooto kala woni ko toɓɓirana. Kono Allah waɗi hannde buy no hunjaade Qur'an, tawa kadi ɓe waɗaali tafsir. Kono ɓa haray ɓe waɗde lekkol on, ko ɗum ɓe woni ɗaɓɓutude, ɓe ndaara, ɓe yiiti, ɓe ndaara, ɓe faama ko aya on wii kon, selon ko traduisa kon, ko anglais ma ko français. Ma haala o ka ɓe waawi e muɗum. Haray si en wii ko wawɗo arabu tun yewtata, haray miɗo tanƴini, haray ko fewndo ni ni, ko fewndiɗen ɗo, haray buy wawata yewtude nun. Haanano kadi ko yewti. E wattande noon haqqil arabu o no waywa pular. Hay si a janngi ka, no woodi piiji gon ton ɗi a wawata faamude, sina a muynuɗo ka. No waywa pular, ko jannguɗa pular ɗo wo hannde, si tawi wi'ugol ɗen goɗɗo a ɗumantinnike ɗuma on, ceerno, ɗum ko wawɗo muyno ɗum wawata haalde ɗum ɗon. Wona mo jannguɗo kan. E haray kadi mi ƴetta noon seeɗa ka leydi ɗo, ñande goo mi holli ɗo yimɓe leydi ndi, tawi miɗo windana lettre, tawi ko Berno woni ko lettre on iwi. Mi holli yimɓe leydi ndi mo gooto pet, mi wi miɗo faala yo ɓe haalanan ko honnum o wi'i, signification makko. Ɓe wi'i mawdi, o wi'i oɗo mo ɓe faamaali mo. Wi'i mi ko selluka ken, hay ka Qur'an woton hertu, woton ɓitto. No ari ton wondema wawata faamude sina ɓen tutiiɓe e mum, e hunde, tutiiɓe e mum ɓen. Haray yen wattu haqqil welata anndude. Mi yii kadi seede mum kadi neeɓaali hay seeɗa, jibinaaɗo, wonaa ɗo jibinaa yo Allah, kono noon ko waɗi ɗo duuɓi 30 o janngi ɗo haala kan, et puis kadi himo golde ka commune, o windi ɗo kaydi, mi holli ndin woɓɓe tawi ko o windi ko way no waawa faamaade ko honɗum o faala haalde fii mum, kono tawi ellaaji no toon seeɗa wonande ganndo kadi hara ko kamɓe on. Hara ko ɗum faala yen faamu musidɓe, wota goɗɗo wo o sikku a waaway haala goɗɗo si tawi wonaa ka muynuɗaa. E haray noon Qur'aana kadi no yewti en, jooma daali e Qur'aan, yani Qur'aanan arabiyyan, ɗum ko selluka ken, Qur'aana on ko haala Arab, o wi fii honno la